Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko anda e jurnade nyalawma woni do yetti kadi sewrombe ndewido andube hewbe ndewido kadi do yaranno do en jidano fawde kongol e alquran el karim teddudo en ñaagi yaafo no fewi kono ko weltade tan arde ngal do dulal barkingal e andi e ceerno e yamirore mum e gardogol ceerno Jalaluddin Mahmoud e dendangal janginoɓe ɗo ɓe ɗi Cheikh Ahmed Tidiane Ba jooɗiɗo ɗo e jogiiɗo jubbude ndi amara ha e dendangal janginoɓe fof en calminiɓe en calmini alɓuɓe janggoɓe fof en calmini jayɗiyankoɓe taweteɓe ɓe fof en calmini jinnaɓe alɓuɓe janggoɓe ɗo ɓe fof ha tewtiɗe ɓen ɓe ganduɗa eɗen cettonoɓe kamɓe jinnaɓe dariɓe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe eɓe duusa ɓesgu ngu no jangde wayi sattude rewidade ni to banggue jinnaɓe sukaɓe ɓe gila e rewidade cukalel ngel to galle fof duusde cukalel ngel e toppitade maslaha majjel eɗen cettono yoga e maɓɓe nen ɗo dari ha tiiɗi ñalawmaji mbaɗi ni so yoni en jarnaɓe no fewi sa yi noon ɓe mbawi darade koɓe dañi ga jabbotoɓe sukaɓe ɓe jangguinoɓe dariɓe rokkude haqqe mumen ƴiƴam mumen gandal mumen fumur mumen taw koye mbaɗi ɗum ko saabi Allah sallallahu alaihi wa sallam mbaɗiri ɗum ko sabu wallude ceerno e kañumne wadde ɗon almudagal mum ngam heɓde wili Allah ñaam sallallahu alaihi wa sallam e welede ceerno en ɗum waɗi fof eɗen jaa ɗumen mbiyanoɗen yen kaal koɓe faadi e métier kono en ngarani e saaha ponnoɗo haale ɗo sabu gamtiji hay soɓe jubbal ngel ma en kaal hen hay sinno ko reftade e konngol ko fotino ceerno radiyallahu taala anhu mo ganduɗa haalkintago kala ko haali ɗum so neɗɗo heeɗima ɗum so golli ɗum ma wallu ɗum e dewor mum Allah kono ma wallu ɗum e maslahaji mum aduna kala ɗum waɗi kanko ceerno radiyallahu taala anhu e ko nanɗen ene wiya wonde o hirjiniri yimɓeɓe e janngude métier so haalande yimɓeɓe wasde janngude métier ɗe mboño gonɗo hen wonde mo janngani métier joom métier en métier ɗumen ɗum kam kala mo heɓano janngude métier heɓano jannginde ɓesgumo métier serta yiide ɗum e kala saaha sa yiɗi puɗɗorɗa ko ɓaɗi sa yiɗi puɗɗorɗaga to woɗɗi so tawi komo kodduɗa galleji o somo jogui métier so ari tan métier so tawi a yañi ɗum ha a woɗɗoyi hande sa yiɗi limta kala opérateur économique mo jiiɗa ɗo e moɗo sa galleji kala ko liggaɗo soña nawate ko Europe Amérique Asie partout dans le monde te kamɓe ɓuuri hen kadi jogade sabu ko toon ɗannoɗen e yiiloyade ngal kono wasde en jogade won e métier saabi ko kamɓe gaddi ɗo entreprise aji mabɓe ene liggoɗo e leyɗele men Afrique lewru mayru fof ene coña milliard uji eɗen nawta leyɗel mbaɗɗo ko ɗum tan ko hunde nde ganduɗa ene koɗɗo andude ɓe mbi noon cakkitotoɓe koɓe mbi métier golle puyɗe walla wa pas de show métier walla pas de sous métier ɗiɗi fof ɗe mbawi ko haal ɓuuro ni ko guerte caaf won yimɓe nden ɗo e nder leydi he ɓe ƴakkirta caaf kono yimɓe ŋaŋaɓe goro ni
so tawi ɓe gottima walla soɓe keyɗi alay sago ɓe daña camɓe jaam ɗon ɓurɗotoɗa men calgal ndewna hen noon ndewna hen a wawa wiide ɓurgal ngal kono kala ɗo ko mbawɗa haade sa yiɗi ƴetta yeeru toon ha jettoɗa ko wiide maçon en hay so mbiyata kangal ɓuuri kono ngal jeeyaɗo e mecce ɓurɗe mawnude alhamdulillahi rabbil alamin ceernajo o nde o darni du'angal nde e yidde wallude ɓesgu ngu beele yimɓe ɓe daña janngude qur'ana janga ko nangen ɗo ko fof ko jangaɗo ko fof kono kadi omo wattaniɓe he bindande meccal ne jangeɗo e duɗal he ɗum noon heewama ma mbiya ko ngalɗo duɗal way duɗe ɗiɗi ɓe meɗen yidde ɗum noon eɗen jettaɓe hen no feewi sabu jangoɓe walla joom mecce en ɓe minen fof min deɓowaade kono photocopie gooto kala joom meccal mo kaalduɗa ɗo firti dawolu mum tawa jooɗi ndiyam walla ɓattinino jangde ma janngo sa ɓattini fiinuji ma électricien o ɓayko noon te ene waɗa hittoji maaraw ɓeydi ɗum ko calɗe ɗiɗi jogii meccal ko théorie e pratique te ɓurɓe heewde men jangirta mecce ɗe ko pratique heɓe ñugga mbaɗa théorie ɗum noon duɗal ɓuursina kamɓe ɓe jiɗi wallude yimɓe ɓe heɓɓitade théorie o ɓe puɗɗima ɗum to banggue matiére électricité ɓe puɗɗima ɗum to banggue mosére métallique hay mosére aluminium ɗum kadi mi teddinel ɗum jinnaɓe ɓelsinede ɗum ko ɗum ɗon kolnoɗen hen fawde e nder mintaji jeegom mi yaha ɓurtan ɗi dokkala ɗi en jetti bandiraɓe fof kadi Allah waɗi hen kawrdinal sabu tardini en ɗo ko centre de métier woni hentorde fitaram gollagu ndu laamu ngu waɗani en ɗo kamɓene ɓe jogui ñalawma mawɗo mbaɗo hono ni on fof banggue mano ñalawmaji ɗi kawri hay ɗo joni sen jofni konngol kadi ma en duttoro andude kadi ha hande toonne kadi wadde mbiya ñalawma hande o ko ñalawma métier ɗum noon eɗen ñaagui Allah tan kala ko jangguire e métier hewde famdude yo Allah waɗen barke ko janggaɗo kadi hewde famdude yo Allah waɗen barke oɗon jango on jiyamo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh oɗon meɗɗitano golle federaɗi ɗi fulɓe ɗum fof ara daga wawde e yittiɗiɗe golle ɗum e wati totogol invitation no tawe ɗum mbi misalamu jani non fof ko ɓeyni résultat ji so tawi résultat tawi leyni mbaɗen fogo ko kadi andi salmini baraɓe waɗa hande fuɗɗi ɗofde feɗɗe bisimillah eyi maɗum dendagal ko sukaɓe janguno e ɗejjitare he to banggue qur'an o mbawka muɗum e français o e arab o e pulaar o fof jomum kala hen ko heeɓi nanɗo maɗo joni ma en noddude goto fof totte kaari mum fadde ko heeɓi e ko janggi e nder hitande he e fandiji ɗi fof sans plus tarder en mbawi fuɗɗade dire joni bon fuɗɗoɗen ko Mariam Gaye nande fof no yawma arana resultat muɗum ande ɗum anduko ñagal koye resultat muɗum ngoni nawtono suɗo resultat ɗi Mariam Gaye ɗum noon so tawi en ɓennat Siraji Abdourahim Deme Siraji Abdourahim Deme Siraji Abdourahim Deme o aranaɗo resultat makko ande ɗum rekko so resultat fuɗɗo non dokkaaɗi hon goɗɗoɗe après Kouley Anne suivante nous avons Safaou Diop. D'accord. Après Safaou nous avons Oumouba. Après Hadja Diallo.
On y va. Ibn Umar Diallo. Ibn Umar Diallo. Ibn Umar Diallo. Aïssata Ban. Aïssata Ban. Bassirou Siraji Diawo. Bassirou Siraji Diawo. Lala Ban. Lala Ban. Lala Ban. Lala après Haruna Abdul Kaba. D'accord. Kadidou Ba. Abdul Karim Ba. Haruna Abdul Karim Ba. Aminata Aw. Aminata Aw. Aminata Aw Kayit Maimalo. Mariam Diallo. Ya Mariam Diallo. Awon Aminata Aw. Aïssata Touré Niang. Aïssata Touré Niang. Aïssata Touré Niang. Aïssata Ba. Aïssata Ba. Aïssata Touré Niang. Aïssata Ba. Ramata Diop. Ramata Diop. Kalau orang kaya ni satu aku jawab. Ramata Diop. Ibn Siraji Diallo. Ibn Siraji Diallo. Ibn Siraji Diallo. Kalau Après Rugi Aïdara. Rugi Aïdara. Continue. Mouminatou Ba. Mouminatou Ba. Après Farmata Binta Diallo. Farmata Binta Diallo. Farmata Binta Diallo. Hadiba. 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 Maimouna Sow. Maimouna Sow. Maimouna Sow. Yo nanti ni boleh baca deh. Maimouna Sow. Alassane Hamé Diong. Alassane Hamé Diong. Alassane Hamé Diong. Ramata Sall. Ramata Sall. Asana. Ramata Sall. Ramata. Karjatou Moussa Ba. Karjatou Moussa Ba. Après Salamata Sow. Salamata Sow. Mansour Aladji Djigo. Mansour Aladji Djigo. Dieynaba Niang. Dieynaba Niang. Thierno Adama Niang. Thierno Adama Niang. Thierno Adama Niang. Ani wada wada akote. On a dire non. Non ben dire. Non. Jalalou Si. Jalalou Si. Zeyni Diallo. Zeyni Diallo. Zeyni Diallo. Zeyni Diallo. Zeyni Diallo.
Salamata Ba. Salamata Ba. Mau cakap mana? Abdoulaye Sow. Abdoulaye Sow. Abdoulaye Sow. Dieynaba Koundoe. Dieynaba Koundoe. Dieynaba Koundoe. Kumba Diawo. Kumba Diawo nanda ya sama. Dieynaba Koundoe. Mamadou Ba. Mamadou Ba. Mamadou Ba. Hawli Diallo. Hawli Diallo. Dieynaba Thiam. Dieynaba Thiam. Fatoumata Diallo. Fatoumata Diallo. Après Dieynaba Deme. Fatoumata Diallo. Dieynaba. Almara Diallo. Oke, saudara. Dieynaba Deme. Dieynaba Deme. Dieynaba Deme. Mariam Abou Ba. Mariam Abou Ba. Oumou Diarra. Oumou Diarra. Salamata Amadou. Salamata Amadou. Salamata Amadou Sambale. Aminata Ba. Aminata Ba. Bayel Sow. Bayel Sow. Bayel Sow. Apa? Bayel Sow bi. Bayel Sow. Yeja Diallo. Yeja Diallo. Yeja Diallo. Balik. Sudah. Umar Sow. Umar Sow. Mamadou Sow. Mamadou Sow. Mariam Ba. Mariam Ba. Karama. Mariam Thiam. Mariam Thiam. Mariam Thiam. Ahmadou Tidjani Diallo. Ahmadou Tidjani Diallo. Kardiatou Ba. Kardiatou Ba. Kardiatou Ba. Hamidou Diallo. Hamidou Diallo. Hamidou Diallo. Hamidou Diallo. Adama Koulibaly. Adama Koulibaly. Salamata Diallo. Salamata Diallo. Baboucar Sow. Baboucar Sow. Babacar Sow. Babacar Sow. Aïssata Sy. Aïssata Sy. Dogar ko na Thierno Thierno. Boleh separat Thierno. Dieynaba Ba. Dieynaba Ba. Dieynaba Ba. Ouais, Amadou Sy. Dieynaba. Aïssata Sy. Ramata Sall. Amadou. Ramata Sall. Ramata Sall.
Ramata Sall. Siraji Si. Siraji Sall. Saïdou Si. Mamadou Aïdara. Amar Si. Amar Si. Amar Si. Moussa Ba. Moussa. Saïdou Li. Saïdou Li. Yaya Diallo. Yaya Diallo. Abu Sumare. Abu Sumare. Abu Sumare. Ibnu Si. Omar Ba. Mamadou An. Aïssata Sow. Umar. Aïssata Diawo. Salisi. Ahmadou Sow. Sila Koulibaly. Amadou Idrissa Sow. Après Sila Koulibaly. Saïdou Ba. Kadja Diop. Hawli Ahmadou Ba. Kadja Cham. Jalali Moussa Diallo. Abdoulaye Koulibaly. Karjatou Mohamedou Ba. Mayram Mamoudou Sall. Jariyatou Ahmadou Tidjani Thiam. Voilà, Djenaba Abdoulaye Kounyo. Bana Siraji Thiam.
Banu Siraji Cham. Banu Siraji Cham. Ama soalan. Foto tamon. Ha? Gitu. Cerno Baroba. Cerno Baroba. Cerno Baroba. Amadou Tidiane Sy. Amadou Tidiane Sy. Aminata Anne. Aminata Anne. Cerno Ba. Cerno Ba. Cerno Ba. Ibrahim Jallo. Ibrahim Jallo. Ibrahim Jallo. Hafsatou Cerno Mansour Diallo. Hafsatou Cerno Mansour Diallo. Hasan Mansour Diallo. Mariatou Ousmane Soumaré. Mariatou Soumaré. Dia pari dia ni. Abdoulaye Siraji Diallo. Abdoulaye Siraji Diallo. Amadou Ali Sow. Amadou Ali Sow. Amadou. Ali Yaya Aliou Diallo. Omar Mamoudou Sy. Mansour Hamidou Sow. Alassane Youssouf Anne. Baba Galle Tidjani Ba. Tidjani Ali Diallo. Tidjani Ali Diallo. Mariam Tidjani Cham. Mariam Tidjani Cham. Ali Siraji Sow. Kone ada tuh. Oh, kok bisa? Sekarang. Kenapa dia? Isa deh, Isa itu pada Isa on mana? Voilà. Amadou Isa Diallo. Amadou Isa Diallo. Seydina Abdul Diallo. Seydina Abdul Diallo. Amadou Ali Sow. Auli Ao. Habibou Abu An. Mansour Baba Galle Diallo. Jamil Mbo. Mamoudou Koulibaly. Mamoudou Koulibaly. Fatoumata Labor. Idrissa Demba Sow. Idrissa Demba Sow. Yaya Mamoudou Baye. Yaya Mamoudou Baye. Abdoulaye Samba Sow. Abdoulaye Samba Sow. Yaya Mamoudou Baye. Ibn Djigo. Ibn Djigo. Ibn Djigo. Sidik Koulibaly. Sidik Koulibaly.
Habib